ɗum hertini ko yimɓeɓe laamu ngu huccitani men haa yettoɗo non pas seulement yimɓeɓe nawama oto bange taccinama keɗe mum fof keptama affaire mum fof keptama kayitaji men leydi keptama kayitaji men keptama galleji men keptama jawɗi mumen ñande taski keptama hay gartugal heddaki ɗon nawama oto bange ene goppi guese tati ŋawle 1 ŋawle 2 ŋawle 3 kayitaji mum no goodi e kañumen foof no goori ni ala ko mbi hen haydara jeehi jaaɓi jeehi keeɓi oto bange ha laamu ngu kadi ƴewtima laamu ngu ƴewtima tawitede ko erreur nawri wongo saabu ɗum e gouverneur ɗiɗi e ministre ji ɗi mbindi Daoul Abdi Jalil e Lamar Rachid Mahmoud kañum foof mbaɗi kayitaji pour wiide guila ŋawle artani ko tooñaɓe yo gartie oɗo mum garti ɗum noon waɗi ko minen so tawi hande o yimɓe darima ɓiɓɓe ŋawle ɗo darima guilay mawɓe ha yetti sukaɓe e ɓeyɗo sukaɓe ganduɗaɓe ko wayno waddata seni en ni ko wayno Mahmoud Cheikh en ni ko wayno Mariam Wade en ni ko wayno Cheikh en ni ɓen hande o so darima donc hande o sarɓe sekɓe waddennaɓe maalɓe conɓe kamɓe foof hande daari goni neɗɗo goto daari pour wiide yimɓeɓe minen min paadi pendant duuɓi capan tati min gandi ɗum ɗo wawa gasde ɗum noon il faut ko min gadda ɗum e yesso mawɓe leydi o min kalan ɗum mawɓe leydi o faama ko minen komin mbaɗatɗo ko wona tapage wona haydara saabu ɗum min gari koye nder ladde ni koye nder ladde e ɗo gese ɗe gonɗo pour min kollo moon holno injustice oɗo en mbawa wadde ni son jii presque dariɓe ɗoɓe ko rew son jii presque rewɓe tan daari ɗo worɓe garani ni pour kamɓe rewɓe kañumen goni hande daari hande darde worɓeɓe par ce que so ala ko ñamɗa e galle ma ɗumen tu va émigré jaaha ɗum waɗi yimɓeɓe mbadde émigré yimɓeɓe mbaɗi émigré minen ɓeɗo daari minen ɓeɗo tar wadde nani Mahmoud Cheikh nani min Hammad Sare Mariam Wade ɓeɗo minen komin retraité ji komin retraité ji ala komin janguinani e leydi kamɓe foof ɓe gandi guilay premier ministre hayti lesfo ko jangguinaɓe nawle noon wawa jangguindeɓe ha gasna daña retraite hay leyɗele mumen hay guese mumen ɗo position nawn ko nokko ɗum hebde ɗum holno wawi sara hol ɗum gasir wawa gasna ɗum waɗi noon noon min jiiɗi haalande moon min kalano mawɗo yiide o yo tinno ƴewto affaire wuuro ngo no wayni ko wuuro makko ŋawle ko wuuro makko ŋawle ko wuuro makko haade wonde wuuro amen ko wuuro makko kanko par ce que ko addi leydi ndi hen guilay tewa mokhtar ha hendi passant wal ɓuur sale Moustapha ene yettiɗon mawi hen haytiɗo hay ko mawi wadde ko foof minen min mbiya ɗum haydara ɗum waɗi noon on jarlo ono jaamo kalde mum seeɗa ha mbawa en français en français wadde ko mauritani naaɓe daari ɗo ko ɓiɓɓe leydi daari ɗo ko finɓim daari ɗo ko intellectuel en daari ɗo gondi ko rewɓe jalti ko worɓe ɓeɗo tan duusiɓe mais son jiɗindi on ko rewɓe jalti rewɓe taki rewɓe yaltude ko rewɓe galleji rewɓe guese ko guese ɗe teta min mbi worɓe ɓe gacce minen min mbaɗa heddi ɓiɓɓe amen e miñiraɓe amen tan duusi amen wadda mais ko rewɓe ɓe daari ene jolta hujjo ene woodi hande kala ɓiɗɗo gorko ŋawle naaje ene hanno daraade ɗo tawni fasni ŋawle wallay allah dande ma dow te kadi kalden gonga ko enen fof goydi ko enen fof piida enen kalduno ɗo nandirɗen seppo no waɗe ŋawle fof heedi min namni ko leydi amen leydi amen
est ce qu'on gandi hol ko woni leydi woni leydi ko jey baama min hay goto wallata kam e jey baabam min ko mi tanum sile demba e mamma demba leydi am nena gogo sile demba e mamma demba So neither not down a woman, not team a woman.
ko jom wuro fadi gorko jom wuro fadi kalen gongo panen non ngawle o do mo janduden gorfo no jogido leydi wa gorfo no jogido galle baba laamu non wiya ko jagudin wana chef de village de min wi laamu wiya ko jagadin ene laabi pourquoi on bi jo pourquoi on bi jarno jarno nene laanu mum jom nene faddu mum ene wodi jagadin yo yaltu daro e jagadin chef de village joño da min ci bana ko yamen woy jettu momin bela jettu momin nangi woy chef de village jettu momin kalda ene wodi ciatu done laamu on ciosan min itta tan Allah itta tan so min bi itte tan bi on min itte kono onon minen min keddo e frontiere dimako min keddo e faddinde tufle be keddo e awjude laade onon itton jagudin joddinon to maton chef de village jetton postoji didi mbi on wata min kaali minen kaali parce que min gandi dum mun don ko nyawande ngawle salata ko koreja men godi do salata salata hande do 19 octobre 2021 do e ngawle sembi ngawle non edi gandi wodani roso hande o do nyalowo besmu ngawle nabe fof njalti ngam holdum ngam wadde dillere ngam yilade heptude leydi men tiyatonode e hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeetati e jeenayi kala gonɗo e ngawle ɗum woni ɗum mettere ko adi hande non enen fof e jahat kettoɗen ɓesku ngawle naɓe ɓe ɗo e PPM wona haydara yiɗa lutede e gueɗe PPM TV ñoƴƴu place to winda sabonné ñoƴƴa cloche de notification ñoƴƴa aimé e nden noon kala ko PPM TV waɗi matin bandam abonné PPM TV.